Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum. Yaafee de, yandere ɗo no weltini en ha. Ko ɗum mi yiɗo. Ko ɗum mi yiɗo, nani? Jooni noon ko tawi toon kisa waɗde ma kon e karaho maɓɓe, ɓe feƴƴana en e programme on no haaniri. Inchallah. Awa, salmine ɓe. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. No hiire jam? Jam tigi, yettude Allah buy, na laay mooɗon hajja? Alhamdulillahi, ɗon e jam to e ɓeynguure nden, ɓe fof ɓe jam? Non fof meɗen e jam, alhamdulillahi. Mi hiisito onon toon e musidal ngal e jama men on toon fof ɓe jam? Eyi, ɓe fof maɓɓe ɓe jam, ɓe men woni humpondirde ɓe. Onon kadi tolle. Alhamdulillah. Yo Allah ɓeydan en jam. Allahumma amina ya rabbi. Haray ko Sali ko Tooli. Haray mi inni ɗon ko Sali ko Tooli nani, haray mi weltori seeɗa on jooni, ɓay haray jemmi seeɗa mi wadda micro on soode keejo moɗon inchallah. Awa, awa, bisimilla, on jaaraama. Allah yoɓ on ko moƴƴi. Jooni, udditiren ɗo lande no ari ga. Fayda ko lande ko wullitanɗe, ko ɗaɓɓugol wasiyagol jama on. Problème ji ɗin no ɗuuɗi, kono fannin no feɗɗude ko yo ŋaañi. Ko sonnaaɓe no wulliti moƴƴi telen huuwondire ɗen, alaa e feewude, moodibbo ɓen kadi alaa e accutude fayda. Ko wullitande, kono ko ɓe faalaa ko yo yewte fii yo ɓe ɗum toɗɗii ɓen, yo ɓe anndu, ɓe nana. So en fuɗɗoray ɗum noon, haray no e sookeeje mooɗon. Inchallah, docteur, na problème. Haray koye gooto e mum. Awa. Tawi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wastanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum wantahaja manhajahum ila yawmiddin. Amma ba'd. أيها المستمعون والمستمعات لهذه الإذاعة المباركة، إذاعة السلام وإذاعة السعادة والنجاح، في هذا الوقت المبارك، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل وفي السر والعلن، وأن يجعلنا من الهداة المهتدين الذين يهدون بالحق وبه يهتدون. Hara en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowuɗo, seniiɗo, hannduɗo e yetteede, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, limoore anndataa ittiri majji. Neema ɓurɗo mawnude on, ko o neemini en kon, ko waɗugol en julɓe. En yettii mo, hiɗen qirroo ko kanko tun woni reweteeɗo e hoore goonga, tawa si rewaama nafay rewɗo on, si rewaaka kadi lorray mo rewaali on ñande goo. Hiɗen toroo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli e meɗen sabu yurmeende, neliraaɗo fii goonga, neliraaɗo fii peewal, neliraaɗo fii yo en daɗu, yo en male. Hiɗen seedo wonde o yottinno ngal nelal, o laaɓani mofte ɗen reedu, o acci mofte ɗen e laawol hentiingol feeñugol jemma on e ñalorma on no fota hentaade. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan diina jokkuɗen, Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe e heɗaade e o radio men ɗo, radio Laawol Kisal, yo Allah hisin en fof, hisina wonɓe gérande en o radio ɗo, waɗa barke e men en fof, waɗa barke e wonɓe heɗaade ɓen. Haray onon wonɓe heɗaade ɓen, hiɗon jarna, hiɗon weltana, haray ko saɗi mon ko tooli e nde yiitidande men ɗo hannde. E wonɓe e wakkilaade fii tambitanagol en o radio ɗo, e noone won no ɓe tambitori mo, woni ko jawdi ndin, maa ko tanji maɓɓe ɗin, maa ko ganndal ngal, maa ko technique maɓɓe on, maa ko masinji maɓɓe ɗin, haray hiɓe jarna, hiɓe weltana, e tori Allah subhanahu wa taala, Allah waɗu nde wakkilaare ɗo fof e ɗi golleeji e nde tampere ɗo, e ɗi financement ji ɗo, o waɗa ka peesirɗe meɗen moƴƴe, o yoɓa en fof, haa o yoɓa en aljanna ɓurɗo toowde on. Allahumma amin. Haray ko adii men naɓude micro on e juuɗe mon ton, haray sonnaajo no lanndii, himo wullitii kadi. O wulliti, o lanndori ɗon kadi. Sonnaajo on, ko himo anndi ko o lanndi ɗo fii mun kon, wonaa kanko tun weddori ɗum, sonnaaɓe buy no jogii nden satteende. Ɗum le ko woɗɗondirgol ngol hakkunde sonnaajo on e moodi muuɗum. Hannde ɗum ɗon no tampini, moƴƴi, telen ka worɓe, telen ka suddiiɓe. Tentinii suddiiɓe ɓen wonaaɓe e jommbeede accee, accee duuɓi. Hay si tawii no dankoreede ko yowondiri e dépense on e koltu ngun e hoɗingol ngol e ñawndugol ngol, kono fii ko o jommbiraa kon fii mun haqqeeji ɗin, ko sonnaajo hatonjini e juuɗe moodi mun kon, ko tawata goɗɗo goo waawataa mo wallitaade kon, tawa hiɓe ɓittori ɗum, hiɓe tampiri ɗum muraadu moƴƴu. Oo ɗoo sonnaajo, o wi'i moodi makko ko ɓe siɓɓe, ko ɓe famille. O jommbuno mo, tawi ko mo telen wano duuɓi 14. Ɗum o jommbiri mo. Kono, yani, ɓe wondi ɗo ko yahata duuɓi 12, bi o jommbi mo. E nder ɗi duuɓi 12, ɓe wondaali ko ɓuri lebbi 8. Ɗin lebbi 8 kadi, wonaa lebbi 8 jokkondirɗi, ko argol wona lebbi 2, maa lewru e feccere hoota. Moodi makko ko Europe woni. O wi'i ko ɓe wondi lebbi jokkondirɗi ko lebbi 3, ɗum ɗon ɓe woni ko yahata lebbi 3 jokkondirɗi, kono ko nde wootere ɗum kadi. Ko lutti kon, ko lewru, lebbi 2, lewru e feccere. Ɓe heɓi ɗi, o heɓanii mo ɓiɓɓe ɗiɗo. Kono ka sakkitoode ɗo, fayda gorko on acciti arde, gorko on no Europe. O noddi gorko on, o inni, "Ha," o wi'i, "mi waawataa wonirde ni hannde kadi. Jooni ko mi faalaa ko yo a waɗu gootel e piiji ɗiɗi. Ara wonden. Si wonaa ɗum, newnanaa mi, accitaa mi." Gorko on inna, "Jooni mi aray, mi yahay, mi yahay." Kono yahay on ko ka hunnduko ɗon hatti. Sonnaajo on yeeti mawɓe mum, o inni, o wi'i, "Min, mi wattaa zina, mi anndaa ɗum few. Min ko moodi an hollimmi gorko. Mi yiɗaa wonugol neɗɗo buumiiɗo, ƴettuɗo conci Lislaam. Mi moltoo, mi yaha, mi waɗa ko harmi, mi waɗa bone. Mi yiɗaa ɗum few. Kono mi waawataa wonirde ni hannde kadi. Wallee lan min e oo gorko ɗoo men seeda, o heɓay goɗɗo goo, min kadi mi heɓay goɗɗo goo no gasa." Sabu kamba wonɗo on fii waɗugol zina, debbo o moltagol, o yaha o heɓiroya ni, no gasa o adda o baka ɗum e moodi makko, moodi makko sikka ko ɓiɗɗo muuɗum, o wi'i tanaa wonɗo e ɗum on ko o janngi kon e ko o heɗii kon karamokooɓe ɓen, o suusataa Alla waɗde ɗum ɗon few. Kono o waawataa wondirgol ni hannde kadi, hewtii nokku goo. Mawɓe makko ɓen jaabii mo wonde menen doo men tortataako ma moodi ma few. Si a tortike non moodi ma haa moodi ma jonnitii ma hoore ma, on tumaati menen men okkitirte. Ka raɓɓirɗon ɓe wona wi'ugol muñño, muñño, a jiidanike mo, a heɓii ɓiɓɓe ɗiɗo, ko honɗum hannde kadi? O wi'i, "O'o." O wi'i, "Enee julɓe, jooni fii on tigi heɓii ɓiɓɓe ɗiɗo," ɗum ko ni o lanndori. O wi'i, "Si tawii neɗɗo sonnaajo o heɓii ɓiɓɓe ɗiɗo, ko tawata ko tere won duuɓi 25 o mari, oo ɗoo no waawi wonirde nii tun, hara o wondaa e moodi makko, wi'ee yo muñño tun, an muñño tun, muñño tun, ndaaru ɓiɓɓe ɓen." O wi'i, "Awa si tawii no woodi sonnaaɓe goo waawɓe waɗde ɗum, kono kanko o jeyaaka e ɓen ɗon, o waawataa waɗde ɗum ɗon fes." Kono tigi tigi on mawɓe makko ɓen jaɓanaali mo few. Moodi makko ko haala tun, ko wowlugol ko huuwataa. Miɗo arde, miɗo arde, kono o alaa arde fes. O inni yo jonnutu mo, o wi'i o jonnitataa. Jooni ko honno oo ɗoo watta? O wi'i mo faalaa ka haala ɗoo yo hewtu kala nanoowo ka haala e musidal ngal fow. Ka haqiiqa, himo sonjii moƴƴi, himo anndi non naa kanko tun sonjori ɗun ɗon, no woodi buy sonjiiɓe. Haray ko ɗun ɗoo woni lanndal makko ngal e wullitaandu makko ndu. Jooni ɗoo ko pellet, sikke alaa, ɗun ɗoo ko tooñe, ɗun ɗoo ko lorra. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakani en e hadisul qudusi, wonde Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Ya ibadi, "Inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tadhalamu." Allahu o daali jiyaaɓe an, min mi harmini tooñugol e hoore am, mi tooñata fes. Mi waɗi tooñugol ngol kadi hakkunde mon ko ko harmi, wota on tooñindir dey. Ɗum ɗo wallahi ko tooñe. Nelaaɗo maaki, o maaki, "La darara wala dirara." Wota lorru hay gooto. Wota jaɓu kadi goɗɗo lorre si tawi aɗa waawi ittugol lorra kan e hoore ma. Ɗum ɗo ko lorra, ɗum ɗo ko ɓittingol, ɗum ɗo ko tampere, ko sonjugol. Oɗo gorko no farlii mo, no waɗɗii mo o waɗugol gootel e piiji tati. O naɓa sonnaajo on ɓe wondoya ton. Maa ɗum o ara ɓe wonda ga, maa ɗum o accita mo. So waɗaali ɗum ɗo, si tawi sonnaajo on muññaaki mo, haray ko moƴƴani mo kanko gorko on ko anngal maayugol, hara o maayaali dey, o tawoya Allah. Sabu sinaa ɗum haray ko ka baraaji makko, ko o mari kon, ko o heɓi kon, ko ɗon ittoytee embere tooñe ko o tooñi o sonnaajo ɗo, ko sonnaajo on jonnitee. E kadi Allah dandu sonnaajo on waggol ɗo ko boni, haray kanko gorko on, moodi makko, e mawɓe makko ɓen, ɓe fof mo bee heɓay toon geɓal. Yen tori noon Allah, ta Allah newnan mo o waɗugol ko boni kon few, yo Allah hiw mo wano no o siforani en ɗo ni. Jooni ɗo jogiiɓe sifa ɗiɗo alhaaliji ɓen no ɗuuɗi. Ko honɗum haani si tawi a accii sonnaajo ma, a yahi, woni ko ɗaɓɓere jawdi yaaɗa, ko ɗaɓɓere ganndal yaaɗa, ko yaaruɗaa wo, ko yaa lanndo mo, ene haa jooni ɗa waawi muññaade e ɓaawo am? Fanni himo waawi wi'ude himo muññaade e ɓaawo ma, himo waawi muññagol e ɓaawo ma? Na'am, haray ella alaa, kono haray dagataako muk ka tawata o waawataa muññaade e ɓaawo ma. Hannde kadi, accaa mo ɗon tun wi'a, ɓay an hiɗa dépensude, ɓay hiɗa waɗani mo suudu, ɓay hiɗa waɗi ɗum ɗo, ɓay hiɗa waɗi ɗum ɗa. Ko anngal dépense on, si ko ɗum ɗon tun ronkuɗaa waɗde, no waawi woɓɓe goo wallitotooɓe mo. Si tawi ko conci woni a waɗanaali mo, no woodi woɓɓe goo gasa o heɓa julɓe Allah ko wallitoo mo. Hoɗugol ngol men kono e mbalndi ndin ko woni hakkunde mon kon, ɗum ɗon alaa ka o heɓa hara no dagori, so wonaa e juuɗe ma. Ɗum ɗo haray jogiiɓe sifa ɗiɗo alhaaliiji no ɗuuɗi. Ɗum ɗo haray yo ɓee ɗo yo ɓe hul Allah. Yo ɓe hul Allah, ɓe acca ɗum ɗo. Yo ɓe hul Allah, ɓe acca ɗum ɗo. Goɗɗo goo arno, sonnaajo goo ari wullitii ka moodi, e hoore moodi muɗum, fewndo Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, fewndo o lonti. O ari o inni, "Ah," o inni, "moodi an o, ono kelɗi. O ñallay hoorude, o waalay juulude." Sayyidina Umar inni, "An a yetti Allah. Ko sifa ɓe moodibooɓe ɗaɓɓete." O inni, "Mi innuma moodi an, o ñallay hoorude, o waalay juulude." O wi, "Ko honɗum kadi no?" "En ba yetti Allah, ko sifa ɓe ɗaɓɓa." O inni, "Mi yeetike ma. Moodi an o, o ñallay hoorude, o waalay juulude." Sayyidina Ali, filla e goo, Sayyidina Ali inni, "Hey, a faamaali o sonnaajo. Sonnaajo on wullitoto haqqe muɗum ka mbalndi. O alaa hettude. Oya ñallal ngal fof mo hoori no annda hooruɗo yiidataa e sonnaajo muɗum. Jemma si tawi mo juulude, wonɗo e juulde yiidataa e sonnaajo mum, o jonnitaali oya haqqe makko." Sayyidina Umar inni, "E, ene ko ɗum?" O wi'i, "Ko ɗum nani." O wi'i gorko on jonnitaa mo haqqe makko on, sinaa jonnitaa mo yimɓe makko ɓen. Haray yen foti hulde haqqeeji ɗin. Ko waɗi haqqeeji Allah ɗin, dewe ɗen, si en waɗaali, si on tigi tuuboytorike Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kanko yaafotoo. Kono haqqeeji yimɓe ɓen, kala ko yaafondiraaka ka aduna ga, regilaaka ka aduna ga, wallahi yawmal qiyama yaafagol alaa few. Si woni yiite ngen nge ɓannaama, aljanna on udditaama, peesirgal ngal addaama, Allahu subhanahu wa ta'ala hino ɗon, o ari kanko e malaykaaɓe ɓen fow. Tawi, si tawi on tigi o woopitii ka aljanna, pellet ka yiite. Ɗon wi'ugol mi yaafike oo ɗoo, ɓay haray ko men siɓɓe, ɓay haray ko ɗum ɗoo, ɗum alaa ton few. Haray hiɗen tori oo ɗoo gorko, jombuɗo oo debbo ɗoo, yo hul Allah e oo debbo ɗoo, yo ar o wonda e makko, sinaa ɗum yo accutu mo. Yo aro haa solution heɓo. Jogiiɓe sifa ɗi kaaji ɓe fof yo ɓe wakkilo. Si a acciri huunde fii Allah, Allah lontinante ko ɓuri ɗum moƴƴude. Si tawi ko kulol, wota o haqqe on, Kulol, wota o lorru o ɗo haa o defa mo waɗugol ko boni. O inna jooni gasi, ɗa welan mi haa, mi yiɗano serte, ɓay hiɗen jiidodi, hiɗa welan mi ko en siɓɓe kadi. Kono, sabu hulgol Alla ngol, ɓay mi waawataa yawgol wonden ton fewndo ɗo, alhaali Lagine on ko ni fewndori, jooni mi jonnitiima, mi libérima, mi jonnitiima hoore ma. So waɗi ɗum, wallahi, Allahu subhanahu wa ta'ala o lontirinay mo ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. No ɓuri so kaggii mo ɗon, o haɗii mo ɗon. Haray ko ɗum ɗo wonno lanndal makko ngal. Jooni non ɗo, kanko jiwo on, himo jogii haqqe rewgol reweteeɗe ɗen fow dagiiɗe ɗen, no sortonira e o gorko ɗo, gorko goo jomba mo. Si ko jonnitugol mo teŋe on, si ko yahugol wullitoo ka laamu, haa laamu ngun hela dewgal ngal hakkunde maɓɓe, ɓay ko haanunoo kon, ko yo gorko on accude. Si gorko on accitaali, si ɓe wanno kaydi mariage, laamu ngun kan no newnanaa yo helu dewgal ngal. Si tawii ɗum alaa, gorol gorko on e gorol debbo on, ɓen ɗon kadi no newnanaa jooɗagol, si ɓe tawii ɓe tawii solution on ko senndugol ɓe, ɓe halda, ɓe fotta, ɓe senndii ɓe, debbo on jooɗoo edda. Haray ko ɗum ɗo woni ko haani ko. Sonnaajo goɗɗo goo no jogii fayda, kañum kadi ka ɓattiiɗo oo ɗoo. Kanko kadi, kanko e moodi makko, o yano gaɗa, o yano gaani. O wi'i moodi makko yo accuto, moodi makko wi'i muk, mayde nden no maaya, kono o wattaa ɗum. Jooni non o lanndi, yani, imo faala ko kanko debbo on, imo hebli jonnutugol gorko on teŋe ko o wannoo kon e yoga e fereeji. Kono so o jonnitii mo, o yeetike mo ko ɗum ɗo haa jooni ko coggu ya accitan, gorko on jaɓataa few. O wi'a mi wakkilaaki. Puisque ko anniyii ko kalgol mo ɗon. O lanndi non jooni si tawii o ñeeñini haa mbuuɗi, o rewnoyi ɗi nokku, o taarinoyi ɗi haa mbuuɗi hewtoyi e juuɗe gorko on. O hendike, o fuɗɗike ɗi konsomude. O nodda mo no enna, ena e mbuuɗi haa sabakaari hewtiima, hii, awa ɗum non ko coggu ya accitan non, ko ɗum woni fii ya accitan nani? Est-ce que haray ɗum ɗon haray ɓe du'ondiri, ɓe waynondiri? Bi maana no sella ka debbo waɗa moodi mum khul'u, hara ɓe halda ɓe fotti, hara moodi makko anndaano, o waɗa mo ɗayne ɗon haa o jonnita mo ko o teŋirnoo mo kon. O wi'a jooni awa ko ɗum ɗo. Jumhuur en no wi'i sellirtaa non, ɓe wi'i kamɓe khul'u ko bee hara gorko on no jaɓi. O wi'a mi ɗii ɗoo mbuuɗi mi jaɓii ɗi, maa ndii jawdi ɗoo mi jaɓii ndi, ɗum ɗoo mi accitiima awa. Maalikankooɓe inni o, naa ɓe gorko on annda. Kamɓe ɓe inni hay si tawii debbo on, o inni fontii junngo maa ngon mi jonne ɗoo goɗɗum. Hara sonnaajo no tami junngo mum ngon. Gorko inna a waɗu tumbu ɗoo. O waɗani hara huunde alaa ton, o inna awa jaɓu ɗum ɗoo accitaa mi. Ɗum ɗoo woni coggu ya accitan. E konngol goo ka mazhab Imam Maliki wonde haray woni accitande. Si tawii ardii nii, ɓay ko ittugol lorra, ko tampere e sonja, ko gasataa ko e ɓaawo mum kon ronki heɓaade. Tugalal mawngal ngal e fii ko waɗi ƴettere kon, si ko ɗum ɗoo, haray ko Maalikankoɓe wi'i kon no sella, si o debbo on ƴettike haa gorko on henndoyke mbuuɗi. E o inni awa, o noddi mo inni awa, ɗii ɗi henndiɗaa ɗon, ko ɗin ɗon woni coggu ya accitan, ko ɗum ɗon woni khul'u on, coggu khul'u on, haray ɓay ko ittugol lorra, gorko on lorru debbo on, tampini mo, sonji mo, salii mo jontude haqqeeji makko ɗin, haray ɗum ɗoo, min ko mi yi'i kon haray ko ani woni, haray woni khul'u, ɓooragol ngol haray ngol selli, debbo on haray o waawi eddinaade, si tawii edda on timmi mo waawi okkitireede. Ɓay, li anna darara yuzal, sabu lorra ko yo itte. Amma si ko debbo on tun faalaa sortaade e juuɗe moodi mum, wonaa ellaaji feeñuɗi, tawa haqqeeji ɗi tawata gasataa ko e ɓaawo mum ronki heɓaade. Ɗum non haray gasataade, ɗum non sellataa ka on tigi, ka debbo on waɗa tun, on janfa ɗon e ƴoyre, sorto e juuɗe moodi mum. Kono ɗoo woni, yani hewti poto poto ko haa ka jimba. Debbo on yehi haa tawi jooni ko imma wa imma. So o sortoraali ni e juuɗe moodi makko, haray no hulɓinii wota o yanu e fahisha, taw yanu e ko boni. Fewndo o ka fewndiɗen ɗoo, e o piiji boneeji udditiiɗi yeeso yimɓe ɓen fof fewndo ɗoo, telefonji e internet e ko wayi toon non haray, ɗum ɗon haray no hulɓinii. Si tawi ko ɗum ɗoo, si boneeji ari ko goɗɗum fande o ƴettetee, haray debbo no waawi sortode ni e juuɗe gorko on. Kono gorko ta accu hara ko ni ɓeyngu makko sortata juuɗe makko. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i, "Fa imsakun bi ma'rufin Aw tasrihun bi ihsan. Ko ya jogito sonnaajo ma on no moƴƴiri. Si tawi ɗum haray woɓɓe gonno ɓatti fii lanndagol, haray wattama e sookeeji maɓɓe. Wa jazakumullahu kulla khairin. Naam, docteur, hari coupé seeɗa naane. Ɓorde kono ɗon hara gasine, ɗon nande ɓen ton? Ah, bisimilla nande. Ah, ok. Har naane coupé seeɗa. Ko sakkitorde. Ah, awa, docteur, on jaaraama, albarka, buy Allah ɗum. Réseau. Awa. Jooni ara men. Amin. Uddutude lande ɗen jooni, inchallahu, hara yimɓe ɓe no waawi waɗde *61 on, étoile 61, ma ɗum ɗibba question kun ka, so tawi hara ko ɗum on naatiri application on. Udditana ɓe ɗo. Ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 1493. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama dey. Haray min ko mi faalaa lannditaade ko batte ko maakuɗon ɗo ko jooni. E woodi e woɓɓe duhiiɓe ɓe jaɓataa jonnitugol sonnaajo on. Kono ɗi ɗi sifiɗon ɗo tan mi juutin tun. Haray ko honɗum ɓen ɗon kadi maakuɗon fii maɓɓe? Hay si famille on jatti ɓe innay ɓe jonnitataa. Tawan wano anndiraa non, no harmi ka sonnaajo salanoo moodi muuɗum mbalndi, ko non kadi harmiri gorko salanagol sonnaajo makko on mbalndi. Ka lasli dewgal ngal, faandaare ɓurnde mawnde nden ka dewgal, ko fii mo bee e maɓɓe, kamɓe jommbindirɓe, mo bee yo hiw oya, wonana oya hoggo. Ko tawata no yaasi kon, fii yo tawon tigi yahan ɗum ko harmi kon yaasi, tawa no heɓora nder. No woodi worɓe goo wondooɓe e ɓeyngu muuɗum, tentinii hara si on tigi no ƴetti wano sonnaaɓe ɗiɗo, no waɗi goɗɗo goo baataajo, no waɗi oya bootaaɗo, wonde ɓay haray kanko emo heɓi huntirde haaju makko on e juuɗe baataajo on, haray oɗa haccitande makko alaa. No waawi o wona lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati, bal no woodi wonooɓe hitaande hara ɓe cippaali ka ɓeyngu maɓɓe goo. Hakkitande maɓɓe alaa, ɗum kadi no woodi. Tooñeeji ɗin telen ka nder galleeji no hulɓinii, no woodi, wallaahi wullitanɗe no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Te ko goongaaji. Ɗum ɗo haray, gorko himo newnanaa woɗagol ɓeyngu makko e nder lebbi nayi. Ko noone e nooneeji needi yagginir ɗum. Si tawii sonnaajo on, o faalaama murtude, o faalaama ɓoylaade, o waɗii piiji ko haanaa, no jeyaa e looci ko o foccirtee kon, ko moodi makko newnaa e foccir mo kon, salanagol mo mbalndi, kono no limitaa ko haa lebbi nayi. Si lebbi nayi ɗin timmii, sonnaajo on ƴanti, ko gorko on ko no waɗɗii mo gootel e piiji ɗiɗi, immaa o jonnita mo haqqee makko on ka mbalndi, si naa ɗum no farli mo ko yo accutu mo. Si o waɗaali ɗin ɗon ɗiɗi non, si ko lislaamu woni e ñaawude, haray ñaawoowo on ka justice, juge on, himo newnanaa daragol inna, awa, ɓay a waɗaali ɗum ɗa, a waɗaali ɗum ɗa, min mi lontike ma, mi acci libéri debbo on. Debbo, jooɗo edda, mi joɗɗinii ma edda. Ɗo haray haqqeeji ɗin no ɗuuɗi, moƴƴi non, moƴƴi non hakkunde resondirɓe ɓen. En tori Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗ en hulooɓe haqqe, jonnitooɓe jon haqqeeji ɗin, haqqeeji muuɗum. Haray ɗum ɗon ko tooñe molanaaɗe. Wano anndirɗen non, si tawii sonnaajo on salanike moodi muuɗum, tawi naa nganto ngo sariya on newni, malaykaaɓe ɓen waalay mo huɗude. Ko feeñi kon haray, si ko gorko on kadi salii, kanko kadi haray mo jogii ɗin bakkaatuuji ɗon. En tori Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓeydan en peewal ngal e kulol Allah ngol. Wa billahi tawfiq. Jooni no mawɓe debbo on ɓe jattii mo, ɓe waɗii mo edda, gorko on wi'i jonnitataa muk. Haray ɗum ɗon selli sertal ngal ka sellaali sertugol ngol? E ɗum ɗon tun ko mawɓe ɓen wi'ata joɗɗini edda kon, ɗum ɗon tun gaynataa. Allahumma, si naa hara tawaama gorko on o kalay debbo on ɗon tun fii lorrugol mo woni. O alaa haaju e makko, o alaa huntude haaju e makko fes, o alaa huntande mo haaju fes. Mo faalaa tun kalugol mo ɗon sakko. Kono no siforɗon non, ko fii ta mi juutin gorko on non no e Saare wonde goo, peyi goɗɗo goo, debbo no e peyi goɗɗo goo, ɓe wonda e nokku ngootum, bi maana oya no Afrique, oya no Europe. Jooni noon gorko on lanndaama yo ɓe wonda, o wi o waɗataa ɗum. O faalaaka, o yaataa ɓe wonda, jooni noon o jonnitataa mo kadi. Naam, ɗum noon si tawii ardii noon ka lasli, haray ko laamu ngun, ko justice on, ko ɓen ɗon haani helde dewgal ngal. Haani ko ɗum ɗon haanno, ko justice on haani helgol dewgal ngal, ɓen ɗon si arii ɗon, hiɓe newnanaa wi'ugol jooni awa gasi men joɗɗinii mo edda. Hara no laaɓi, no selli, lanni. Si tawii noon ɓay en anndi ɗo si kaydi mariage alaa, justice on ɓe tefataa, ɓe yeentataa, ɓe inna men, men anndaa ko a ɓeyngu kaari. Si kaydi alaa ko holliri. Ɗo haray si tawii ko noon, haray ko musidal gorko on e musidal debbo on haani jooɗaade ɓe haalda ɓe helii dewgal ngal. Si wonii ɗum ɗon fof waɗaali, tawi debbo on waawataa wonde hannde kadi e ɓaawo gorko on, gorko on jaɓaali fes, hino no newiinde kadi ka o ara ɓe wonda maa o naɓa mo, o jaɓaali ɗum ɗon fof, o jaɓaali accutugol mo. Naam, haray musidal debbo on no waawi jooɗaade kamɓe tun, si tawii musidal gorko on jaɓaali tawtude ɓe, kamɓe tun e mokobaaɓe wonɓe ɗon ɓen e notable ɓe wonɓe e nokkuure nden, ɓe jooɗoo, maa si ko ka quartier ɓe yahi, maa ka mairie, maa ka préfecture, maa ka ɓe yaari o e yimɓe mokobaaɓe maa autorité, ɓen ɗon, si ɓe haaldi, ɓe heli dewgal ngal, haray ɓe waawi helde dewgal ngal, o jooɗoo edda, si edda on timmi, on tumaati o okkitiree. Ɓay li anna darra yuzal, sabuna lorra kan ko yo itte. Hara on jaaraama, albarka. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Naam, hedditanɓe ɓe hikkiiɓe ɗo. Naam, Hajja Aminata, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja. Docteur ne jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam, Hajja, on jaaraama, no alaa toon? Alhamdulillah, famille on fof no e jam? Ah, meɗen jam, Yalla, onon le toon? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, Cheikh Ibrahima e ɓeynguure mum no e jam? Ah, alhamdulillah, hiɓe e jam. Yettude Allah. Ah, shukran. Min ni, docteur, ko mi faala hari lanndagol ɗo, ko yon senndiran men en fii e sadakatu jaariya, kañum e waɗugol waqfu, kañum e sadakaaji werlitaaɗi ɗin, e différence mum, e so tawi hino ɓurdi moƴƴude, e so tawi fof ko gootum. Tawi no waawi. Ah, no waawi etaade seeɗa. A sadaqal jaariya, waqfu ko e sadaqal jaariya. Innama waqfu woni sadaqal jaariya, ko sadaka wonɗo e ilde, maanaa moƴƴere makko on no jokkondiri, lannaali, taƴaali. No waawi neɗɗo on o maaya, o acca on sadaka makko ɗon, sadaka on no ilde, moƴƴere makko on no ilde, himo naftoreede. Kala sadaka ko on tigi waɗi, tawi huutortaake ɗon e ɗon gasa, ko sadaka jaariya. So on tigi mahii juulirde, ɗum ko sadaka jaariya, fannin no juuleede e mayre. So on tigi asii koloyru, fannin no ƴoogeede ɗon, ko sadaka jaariya. Si on tigi, si ko forage o waɗi men, si ko duɗal o mahi men, si tawi ko wano miranji kelɗuɗi o soodi kadi ko huutoree, si tawi ko tapiijo weƴƴitee juulirde, fannin huutoreede, ɗum ɗon fof ko wiyetee ko sadaka jaariya. Ɗum ɗon e waqf ko gootum. No waawi ko ka konnguɗi e ka condition ji ɗin haray no serti, kono maana on e baraaji ɗin ko gootum. Jooni si mi ƴetti jooni oto ɗo, min ngal otowal ɗo, mi okkii ngal kaariijo. Fannin himo huutorde ngal ko konti sadaka jaariya. Si innama ko waqf, min ni jooni o de, o lekkol ɗo mi waɗi mo waqf. Waqf on no waawi wonde ko serndi hakkunde dokkal ni tun e waqf. Waqf miɗo waawi waɗde jooni waqf on min na ɓiɓɓe am ɓen no tawa e mum. Ma ɓeyngu an no tawa e mum. Min na o lekkol ɗo, o ɗo ko waqf. Baraaji ko heɓotoo ton ko yimɓe ar jannganii tun, naa ɓe yoɓu. Ko baraaji ko heɓotoo ɗon kon, ma ndu suudu ɗo mi waɗi ndu waqf, ko yo yimɓe ar loosa e mayru, miskinɓe hara ɓe yoɓaali. Baraaji ko heɓotoo ton kon, ko min miɗo jogii feccere, masala. Yumma an en no jogii nayaɓal. Ɓen an no jogii nayaɓal. Ɓiɓɓe an ɓen no jogii ko lutti ko, masalan. So woni nayaɓal, nayaɓal, e feccere an nden lutti nayaɓe ɗiɗi. Min a ɗum noon ko ɓiɓɓe an ɓen. Ɗum ɗon no sella ka waqf, kono sellataa ka sadaqa. Se sadaqa on mo waawataa ko yiltitaade e ittuɗo sadaqa. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al aidu fi hibatihi kal kalbi yaqi'u summa ya'udu ila qay'ihi." Ko ɗum en serti, jooni noon, si woni sadaka, wano hiba, ma sadaka tawi ko ɗon e ɗon, ko ƴette ɗon tun, huutore ɗon e ɗon, wano jooni ñaametee, sa jooni goɗɗo jooni ñiiri, a wiyata ko waqfu noon. Waɗi so huutori ɗum hara lanni. Kala ko tawata a huutoray ɗon tun lanna, ɗum ɗon wonta sadaka jaariya, wonata waqfu. Kono kala ko tawata no waawi huutore, duncitore dumunde juutuɗo, ɗum ɗon no waawi wonde waqfu. Si waɗaama waqfu, woni sadaka jaariya. Si waɗa innama tun ko sadaka jaariya, haray fayda kañum e waqfu on ko seeɗa serti. Ɗin ɗon kon tigi waɗi wo haray telen ka baraaji. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko waɗugol e sadaka, hara o neeɓay, o duumoto. No ɓuri sadaka watteede ɗon e ɗon, huutoree nde wootere lanna. Ko duumii kon, tawata naftorte dumunde juutuɗo, ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ɓurde baraaji. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur, haray mi lanto nde wootere pet, min haray safe ɗo ko mi faami ko haray waqfu on, e haray ɗum ɗon, par exemple, ɗo jooni, non ko ndu waqfu, haray no wayi wasi ko min jeyi suudu. Eɗo jentimi? Naam, musidɓe julɓe, onon ɓe sakkitiiɓe naatude ɗo, haray ɗo ko problème technique on, haray lagene ɓen. Haray ko ɗum deƴƴini nani, haray ɗan anndi haray ɓe gerde feere muɗum. Kono noon ɓay haray yii ko ara ka début kadi haray réseau on ɗumannaaki seeɗa. Haray on toraama jebbilagol, inchallah. Haray yo Allah yoɓu baraaji ɗin. Amiin ya rabbi. Naam, har ɓee ɗo gaynaali ɓe ka ligne ɗo. Naam. Naam, mini docteur en haray ɗo mi inni haray ɗo ko mi faami kon ɗo haray ko serndindiri sadakatu jaariya on, par exemple, ɗo jooni so tawi on tigi waɗi suudu sadakatu jaariya o inni o okki ndu few, haray ndun ɗon jooni ɗum continue e ɗon en fanni yimɓe ɓen no e mayru. Kono so tawi ko waqfu on tigi waɗi, haray on tigi no waawi décidude e fii mum, e safe haray mo waawi innde e fewndo ɗo ni jooni o luɓina ndu ena ɗiɗo ko heɓi e mayru kon fof e nde hitaande ɗo, mi waɗanay ariyatiimaaɓe ɓen. Nde hitaande artoyoore, mi waɗanay miskinaaɓe ɓen. Haray ko jooma suudu ndu woni e dirisude ɗum ɗon. So on tigi noon okki few, haray hannde kadi hunnduko on tigi alaa e muɗum, ko mi faami kon. En anndi jooni waqfu on, taban waqfu ko sadaka jaariya. Kono jooni waqfu on ko no waɗɗo waqfu on, waaqifu on no o sartiniri wo. Jooni no sella, jooni suudu mi darna ndu, mi inna jooni ko yimɓe yo hoɗu. Naa yo ɓe yoɓu. Ko waqfu non. No sella ka mi darna suudu ndu, min ko yimɓe loosooɓe ɗon ɓen ko yo ɓe yoɓu, ko heɓi ton ko rayu, ɗum wiyetee rayu on. Rayu on ko ɗum ɗon wattee sadaka. Ko ɗum ɗon naɓetee, financetee, soit mi waɗa kadi jiha, mi inna ko telen ɗo no waɗirtee, ɗum ko ne'ire alyatiima, maa ko yo jonne sonnaaɓe moodi mum maa heɓaali ko jomba ɗum, maa ko yo jonne miskinɓe, maa ko yo sifa wano ɗum. E no jooni nun ka waqfu ɗon no sella min tigi, ɓiɓɓe am ɓen mi naadora ɓe e waqfu on. Mi inna jooni ma taaniraaɓe am ɓen e ɓiɓɓe am ɓen, ma ɓeynguuli am ɗi no waawi, mi naada ɓe suwa ka baraaji, ma ka naftorugol tigi. E ɗum ɗon ko ɗum sendi, amma ka sadaka jaariya ɗa tun hara on tigi na waqfu, ɗum ɗon sellata ka on tigi nafoore nden ka artana waɗɗo on, waɗɗo sadaka on, ma artana ɓiɓɓe makko. Min ni kadi hari ko honno tana ko goɗɗo golandi lan ɗo kadi wo so tawi e keefeero e du'anike goɗɗo so on tigi no waawi wiide amin. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Allah subhanahu wa ta'ala wi du'a keefeero on alaa sina majjere. Keefeero ko nokku ngootu o du'otto, haray du'a makko on ko jaɓeteeɗo. Si tawi o tooña. Keefeero so tooñaama, o huɗi tooñuɗo mo on, Allah jaɓay. Amma du'a ni tun, mi yi'aali ka windi won taw on tigi wi amina. Kono taw si nafay, Allah jaɓay du'a keefeero. Ɗum ɗum tanƴinaaki. Min ɗum jini e dartugol ko honɗum wiya ɗum. Inchallah, mi ɓeyda dartande on masala on ɓuri ni nani. Haray ko landal gootal debbo goo kadi inni ɗo ɗen, hari o inni koye mi landano mo, hari min ni koye mi nodday on. E o inni wo hoɗi imo Europe ga, hoɗi e pays goo, moodi makko no hoɗi e pays goo. Jooni noon, E wo moodi makko inni, o inni noon jooni tigi tigi on kanko o faala yo moodi makko ar ɓe wonda. Kono moodi makko ari tigi tigi, moodi makko ɓe waawaali wondude. Jooni noon moodi makko inni, e so aray ka o woni ɗon taw go'o go'o on, e ko bee o ƴetta carte banque on o jonna mo, hara ko ɓe woni mo e yoɓude kanko debbo on, kon e ɓiɓɓe ɓen, ko hara fof kanko gorko on gérata. E o woni ko wo debbo on inni, e kanko e moodi makko, moodi makko addi mo Europe ɗo, ɓe ronki noon wonde e pays gooto. Jooni noon, e moodi makko no e pays goo, kanko debbo on himo e pays goo. Jooni noon debbo on hino faalaa, o inni wo mo faalaa yo moodi makko ar ɓe wonda. Jooni noon moodi makko inni arataa ɓe wonda si wonaa hara debbo on ko ɓe, ko o yoɓete, ko ɓe woni mo yoɓude o kon, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen kon. Gorko on inni hara o hendoto ɗin ɗon ɗi fof majji, hara ko kanko ça fait dirisata ko beru ko o faalaa o ƴetta o jonna debbo on. Ɗum ɗon ko go'o. Wo woni ɗon noon haa kono gorko on jaɓaali arde ɓe wonda. Jooni noon gorko on no yahi Afrique e jombi goɗɗo goo. Jooni noon gorko on inni wo si o artay, si ɓe wonditay hannde kadi wo ko bee hara si debbo on ko o yoɓetee kon fof, o ƴetta o watta e jonngo gorko on, hara ko gorko on ça fait ittitata ɗon ɗen beru ko o anni wo o jonna debbo on. Jooni noon ko debbo wondi gaa e fayɓe woni wo si tawi sariya l'islam on, ko honɗum wiyee ɗum ɗon? Min jooni haray mi anndaa, kono si mi henndike on mi lanndoto on. No taƴondirde nokkeeli ko partiji goo mi waawaali faamude ɗi moƴƴi. Jooni maanaa gorko on ko waɗani debbo on condition si iway ka woni toon ara ka debbo on woni ɗon, ko debbo on ko yoɓetee ko njoddi fayɓe ɓen ko yo gorko on hendo. Fof hii gorko wara kanko hendoto fof ça fait kanko noon jooni ko beru ko anni wo ƴetta o jonnita debbo on fii dépense makko on, kanko e paykoy. Ko par exemple si mi heɓii ɗo ni jooni min mi heɓii ɗo de 1000 euros hara wonde e fayɓe ɗo ɗiɗo maa tato. Jooni noon Alhaji en ina ɗo jooni ko bee mi ƴetta ɗi fof maɓɓe mi jonna ɓe, hara kamɓe heɓe gollude. Jooni noon ɓe ina ko bee mi ƴetta ɗin ɗon fof mi jonna ɓe, hara jooni kamɓe anni si ko 200 euros ɓe faala lan jonde, si ko 300, si ko 100, hara ko beru ko ɓe anni o ko ɗum ɗon ɓe ƴetta ɓe jonnita lan, hara ɓe kamɓe gérata ɗi. Jooni noon ko debbo on e fayɓe ɓen hari wonaade e yoɓeede. O inni wo ko honɗum noon sariya Islam on inni e ɗum ɗon? Tawi, jooni noon ko honɗum haɗi debbo on kan yaha tawoya gorko on ka gorko on woni toon? Ko debbo on o arno o woni ka gorko on woni ɗon, e gorko on no jogii won debbo on inniri lan noon mi annda. O inni wo debbo, gorko on arno woni ka debbo on arno woni ka gorko won ɗon, tawi gorko on no mari nationalité e o won ɗon. Kono gorko on jaɓaali e ɗum an no honno reconnaissugol mo ɗon ko haa ɓe jonna mo kaydi. O inni wo ko ɓe debbo on lanndano hoore mum, debbo on noon lanndi e on pays ɗon haa ronki heɓude ɗon. Ɓe inni yo debbo yaltu, debbo on noon immi yalti e on pays ɗo yaari e pays goo kadi, no wondi e fayɓe ɓen. O yehi noon o lanndi e on pays ɗon kadi, on pays ɗon tigi kadi haa jooni o heɓaali kaydi. Kono on pays ka o yaar ɗon, ɗon on hiɓe yoɓude mo, ɓe yoɓude fayɓe ɓen fii ko ɓe ñaamata kon. E gorko on immi e on pays ɗo yehi e pays goo gonɗo woni golloy toon haa heɓi mbuuɗi seeɗa, immi e Afrique jomboy. Jooni noon wo inni debbo on, so tawi ɓe moƴƴintinay ko no mi siforani on ɗo ni. Ko noon debbo on siforani lan. Mi anndaa noon haray faaminike ma hara si mi falji haray ko wano ni on mi faamirno o yewtiri lan noon. Hari mi koye min ni mi nodda fii lanndagol ɗum fii mi ɓaari on ni mi lanndano. Ɗo haji ɗum ɗo no waɗi jiɓi liɓi noon. Tabban jooni, njoddi ko fayɓe yoɓetee, ko gorko on e debbo on kafi. Ko debbo on ɓuri haanude ɓurde. Ɓay Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, goɗɗo wiino ko hombo ɓuri handude e wondiga an moƴƴal ngal, o wi ko yumma ma. O wi si feƴƴi ɗum, o wi yumma ma. Si feƴƴi ɗum yumma ma laabi tati, si o wi oy noon ben ma. Maana mum ɗo debbo on no waawi waɗude pecce nayi. Debbo on ƴetta pecce tati, gorko on ƴetta peccum. Kono ko haani kon, ko farli kon, gorko ko kanko haani dépensude ɓeynguure makko nden. Ka ɓe woni wo, ko kanko haani loosude ɓe. Allah wi, "Wa askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum." Hoɗine ɓeynguuli mon ɗin ka hoɗuɗon ɗon fodde taaga mooɗon. O wi, "Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi." No fawi wonaaɗo e jibinaneede on, ɗum ko gorko on, arsukugol, dépensugol ɓeynguure makko nden e ɓiɓɓe ɓen, e holtingol ɓe fodde e taaga no anndiraa non. Ko ɗum ɗo woni lasli on. On tumaati noon debbo on haray waɗɗike mo yo ɗofto ko moodi makko wii mo kon fof, o wona ka suudu, o danko fayɓe. Jooni noon ɓay ɗum ɗo wayi nii, ɗo ko moƴƴi ko ɓe waɗa musala, sulh. Ɓe ndaara, i no sella, ka debbo cippito yoga e haqqeeji muɗum, fii no waawa wondirde e moodi muɗum. No dagi, o inna jooni, gorko on inna jooni, awa si mi iwa e ga, mi accita golle an ɗe ga, e nokku ka mi woni ga, e nationalité an on, ko min ga lan jogii nationalité ga, ga piiji ɗin fof no newaniimi. Mi yaha wonden ton, jooni, awa, en sendiray ni ko ɓiɓɓe ɓe wona yoɓeede kon. Si tawi ko ɓiɓɓe wona yoɓeede kon, no waawi yonde. No waawi yonde ɓe, ɗon haray no sella ɓe waɗa on sulhu hoore ɗon. Kono si naa ɗum ka lasili, ko gorko on e duwa hoɗinde debbo on e ñammingol mo dépense on fof, ɓe wona nokku ngootum, si tawi ɗum ko waawi wonde. Si ɗum ɗon tawi waawata wonde few, si tawi janngata ko haray ko yo ɓaaro. Mi lannaali faamude lannda nga moƴƴi, jooni on noddu ala inchallahu ka téléphone am, ɓeyɗo mi sifanaade moƴƴi. Torki Allah toɗen e sababu. O sella de, on jaaraama, albarka. Barakallah. Jaaraama, albarka. Jooni, udditande ɓe maaketeeɓe ɗo, amin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaafe, ko fii o affaire julde nde mi faala lannda. Na, affaire? Juulugol ngol. En fait, mi wano paykuyaagal ko goɗɗo heɓata ena duuɓi 10, haa nattiri e haa heɓa duuɓi 20, hara julde nde ñiiɓa. Ɗum waɗi micro e ɗum, ko parler on. Alaa e laaɓude. No nootitaade. Donc, si ɗa waɗi haut-parleur, itton ɗum. Ɗo ma, si ɗa waɗi itton tawa a gayno lannda. Ɗo jooni no moƴƴi? Yaari noon. Ok. Min ni ko fii ɗum ɗon ara on no mi yawnuɗo e ɗe balɗe saare ko. Min nani ɗon, ɓen ɗon noon ko ɗiɗon ko tawi ko Saafayi ɓe woniri ɗon. O koyre jam kanko nde jul Saafayi on. Mi nani ɓe waajo ɗon, ɓe inno si goɗɗo no jogii julɗe ɗe yoɓaali, par exemple, wano paykuyaagal ko goɗɗo murtata yangal juulugol, nara julde ɗen on no jokkodira. Ko ɓe wi hono si tawi yonti no mari waktuji feƴƴuɗi, ko waɗa honno? Ɗi feƴƴuɗi, hara, ɗa hara wano paykuyaagal ñaa heɓa duuɓi wano 20, hara a ñiiɓaali e julde. Ñiiɓoyaa ɗon e julde nden, ɓe inni ɗon non wo ɗa duwa yoɓude ɗin ɗon, a duwa ka julde sa feewitiri, a duwa ka naafugol, haa yoɓaa ɗin ɗon. Min non jooni mi lanndoton kon no fii sarƴa fii ɗum ɗo woniri, so tawi hara ko ɗum woni. Ɓen ɗon mi sikka ko e madhab Imamu Shafi'i on ɓe tippi ɗon, no gasa kamɓe kono ɓe faamirno, ko mi anndi kon ka madhab Imamu Shafi'i. No sella ka neɗɗo mo farillaaji woni e hoore muɗum ka o naafa. Yoni fii on tigi jogii waqtuuji ɗi on tigi yoɓaano. No sella ka on tigi o juula shaffe witiri. No sella ka on tigi juula e honno wiyetee sunanu rawatib, e tahiyatul masjid, e rakatay tawaf. Ɗiɗo fof ko mi anndi kon e ka madhab Imam Shafi'i no sella. Sen farli wonde e madhab on kono ɓe wiiri ni, kono haray ko faljere. Haray faljere no e muɗum, ka lasli tawo ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde mo tewike pas, acci waqtu on o fuɗɗike haa o yaltoyi julde nden o juulaali nde ka fewndo waqtu mayre, na nganto ko shari'a newni, na ɗaanagol, na yejjutugol, haray oo ɗoo o waawataa yoɓude ɗum ɗoo aduna few, waɗɗaaki mo yoɓugol kadi. Hay si o juulii dar e waqtuuji wuluure, on ɗon waqtu hara o yoɓaali mo. Ko ɗum ɗo zahiriyankooɓe ɓen ko ɗum ɓe wi'i, ani Cheikh Islam Ibn Taymiya no addi yewtere labaande fii muɗum, Ibnu Qayyim, Cheikh Uthaymin no tawti ɓe, ɗum sembini Cheikh Albani. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude haray, si tawii waqtuuji ɗin feƴƴirii on tigi e hoore tembete, ko yo tuubo toro Allah yo Allah yaafo mo, o hebbina naafugol ngol e toragol Allah yo Allah yaafo mo, kono ɗin ɗon yoɓataake few. Hara min ko ɗum ɗon mi anndi, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Jumhuure noon no wi'i on tigi yoɓay. Maalikiyankooɓe ɓen, Hanafiyankooɓe ɓen, Shafi'iyankooɓe ɓen, Imam Ahmad fi riwaya, ɓee ɗoo fof ɗum no wi'i, hay so ndi tewike, e o, waqtu on feƴƴirii mo tembete, no waɗɗii mo yoɓugol. Ɓe ni si tawii yejjutuɗo maa ɗaaniiɗo wi'aama yo yoɓu, Temben tenniɗo kan hara itte sikke. Kono ko minniɗa kon ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Wa billahi tawfiq. Naam, are, ɓermi micro on, ɓay bruit on, mais mu. Naam, on faami ɗon ne, no landi. No, hari mi faala tullantagol jay jooni. Mi faami, mais mi faala lanto jooni har. Si tawi ha o tigi jooni haray no wakkilo to yoɓa ko feƴƴiri ɗum kon jooni ma hara si ko maaki ɗo kon sote ɓeyɗe tuubude toro Allah ɓeydana fiilani. Micro mo on no ɓayno notitaade, min faamaani. Anda ko ɓe nani. Jooni accee ɓe aroya yeeso hannde, micro on, réseau ji ɗi fof hannde no yetta so. Awa, jooni, assalamu aleykum. Jooni, mi prochaine, inchallah. Assalamu aleykum. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Alpha Kajjata. Assalamu aleykum. Wa aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Docteur ene jenti on ɗo. Assalamu aleykum. Hito mo ngon no joli noon seeɗa. Assalamu aleykum. Nana seeɗa nande ɗo jooni. Salam. Awa, min haray ko mi faala landagol, ko docteur en ɗon, wano hadis on ari ni ñande goro ñalaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe landa, yimɓe fof ko mbo ɓurani ɓe. Ɓe maaki Abu Bakr, As-Siddiq radiyallahu anhu, e après ɓe landita kadi ko wano ka rewɓe ɓen ko mbo ɓurani ɓe, ɓe wi ko nene men Aisha. Haray mi faala anndugol jooni, si tawi noon wano no dagani enen ɓe yimɓe ɗo, wano inne jooni jombuɗo tato ma nayo, kan kadi ka o lande ɗum noon o jaaboro noon, e si tawi ɗum noon ko nelaaɗo on ɗum, heerori ɗum ɗon. Min nanaali haala kam few. Laaɓaali men, hannde micro ji ɗin nga, ɗi alaa e ɗum nanaade men. Mi nanaali. Allo? Faamaali lanndal ngal. Naam. Ɓe maaki wondema haray, kono Nela sala sallama lanndaama ko hombo ɓe ɓuri yiɗude, ɓe maaki ko Seydina Abubakir, ɓe inni ka sonnaaɓe ɓen kadi ko hombo, ɓe maaki ko neene Aisha. Wo so tawi kadi hara na worɓe ɓen ga nini kadi jooni hara jombi ɗiɗo ma tato, si lanndaama no waawi jaaborde non, kaa ko Nelaaɗo tun hertinanaa ɗum ɗon. Eyo, anndi Nelaaɗo lannda o yimɓe ɓen fof ko hombo ɓuran ma. O inni ko Aisha, wona Abubakir taw fuɗɗori koy. O inni ɓe lanndi mo, ɓe inni, "Man ahabbu nnas ilayka?" Yimɓe ɓen fof, ɗo worɓe e rewɓe, yimɓe ɓen fof ko hombo ɓurete welde? O inni ko Aisha. O wi, "Wa min ar-rijal?" Ɓe inni kadi ka worɓe noon. O inni abuha, ben makko Abubakar. Jogiiɗo rewɓe buy lanndegol o inna ko o debbo kaariijo ɓuranimmi, ko mi ɓuri yiɗude. Mi yi'aali ka harmi, kono wonaa ko haani. No annda, giggol ngol ɓurday hakkunde sonnaaɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa lan tastati'u an ta'dilu bayna nisa'i walaw harastum, fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa." O wi on waawataa fotinde hakkunde sonnaaɓe mon ɓen, on waawataa fotinde few. Hay si on faalaama, hay si on rirɗi, hay si on yiɗi, kono noon tan ooño ooñande nden few dey, accon oya, wasi tawi ko wengiɗo ni tun o alaa moodi. Ko woni ka acte golle ɗen wonaa yo yaltutu wonde ko oɗa woni baataajo on, oɗa woni bootaaɗo on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o arani o senda fop, o fonna ter mun no ƴetta. O ina o ɓe ƴettu ko ɓuran ɗum o, mo ɓe ƴetta. O inna Allah a yii ko mi jeyi kon ko hono mi sendiri. Tanangiran noon ko mi jeeya ko, noon ko giggol ngol ka ɓernde. Yani ɗum ɗon ko haani kon ta on tigi wowlu, sabu na si on tigi mo linti yiɓɓe, haray o ɓeydi ayɓe. Kono noon hannde no harmi. Si ko beru haala kan tun, kono naa yo yaltu golle. Ko ɗum woni ko mi anndi e mum kon, wa billahi tawfiq. Ok, ay, on jarama, ko albarka. Ajja. Shukran. Naam, wa alaikum salam, Sal. Aray meɗen toro e fota, meɗen anndira jama on no fadi fota, kono, ko jooni men gayni darsu, men waawali hay heɓude espace ko yoni goɗɗum e nder muɗum ɗon ɗe. Haray kadi ko men déplacé ɓe kadi hoota ka cuuɗi men fof. Haray ɗo yaafoto, ndaarnon en si ko lanndal hikkingal ɗo ngal maritorno ɗon onon, awa so wonaa ɗum, ƴettanon en gooto, waynondiren so Allah jaɓi. Ɓe maaketeeɓe ɗo Abdullahi Sow. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur, mi jenti on ɗo. Docteur, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oye, jam nala toon? Jam tun, Abdoulaye Bari Sow. Oye. Min la mari lanndal ɗo. Ko min wonno togo tun, Fuuta ɓe innayno men no lootaade ta men ƴettu saabunde ni mi wujja ko nder ko ɓanndu amen, ko wonaa ɗum ƴiiƴam ɗam metta. Jooni noon han ko woni ɗo, dutto haray faalete ƴettugol saabunde ɗen tuma ko hara ko wadde fuuti, mi wujja ko ɓanndu ko hara dutto no woodi seeɗa. Ɗum ɗum wasiiɓe men ɗum. No waawi waɗde ka ko ɗon. Ga, enen ga alaa laaɓude fes, mi nanaali e huunde. Amin, mi nanaali, mi faamaali ko ɓe maaki ko. Min ni. Micro ji ɗi moƴƴa, naam. Fii wujjugol ngol saabunde nden ko ɓanndu, hara waɗaali, hara wujaali taw ko fuuti. Hara ko wujjugol, ƴettugol saabunde nden wujja ko ɓanndu. Ɓe haɗayno men ɗum ko men wonno togo tun. Jooni noon, hanko woni ɗo, no heɓude dutti mum, tawi no selli ma sella. Parce que ɓen ne, na ɗum ƴiiƴam na mettay, ƴiiƴam on tino mettay. Hajja, so on faami walle lan ɗon, min mi faamaali haa jooni. Mi sikki ko ɓe maaki ɗo wondema wo fewndo ɓe wonno paykoy wo ɓe haɗayno ɓe ƴettugol saabunde nden wuja ka ɓanndu, hara waɗaali ka fuuti wo ɓe inna sa waɗi ɗum ƴiiƴam ɗam mettay. Ko tawi hara ɗum ɗon hara ko non woniri. Ɗum ko golle yettotooɓe noon, ɗum ɗon na fus ɗon ko shirkuji noon, ko ɗum wiyata attasha'um, yani katinagol. Ɗum ɗon na hay huunde. En tigi en anndi ɗum ko haala noon, ko fina tawaaji ɗi tawata no luutondiri e finde men nden, finde sellude nden. Yani wujugol saabun nden ka ɓanndu muɗum, hara waɗaali ka fuuti. Ɗum ɗon, en yii jooni on ɗon yimɓe no waɗde ɗum hara ɓanndu ɗum mettaali ka. Naam. Porto. Ɗum ɗon ɗin koye samakalaaji ɓaawo ɗo ɗin ɗum jeeya. Non haray neɗɗo duwaaka fiɓugol ɗum ɗon few. Naam. Assalamu aleykum. Hari ko ɗum, on jaaraama. Aleykum salam. Ah, shukran, barakallahu fi, jazakumullahu khairan. Jooni haa jeetata ɗo, puisque men, fayde mi alaa nande. Alaa nanaade. Maa ko micro ji ɗin laaɓa hannde, seeɗa hannde. Piiji ɗin ɗo, ko nani. Gasina problème, jooni ara en hattay ɗo hannde si Allah jaɓi, inchallah. Awa, inchallah, on jaaraama. Min weltanike moƴƴi, min weltanike heɗiiɓe ɓen fof kadi. En toro yaafuye e nganto wonande faalnooɓe naatuɓe ɓen, ɓe waawaali humpondireede e muɗum fiilande mum ɗen, inchallahu, e laawol arayngol ngol, si Allah jaɓi, en accay espace yaajuɗo ɓuri ni. On jaaraama, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa noon kadi albarka, on jaaraama. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko hewtinde e jam moƴƴere kadi. Usa Isa, onon kadi aray on weltanaama, albarka mooɗon. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude, hewtintina e jam moƴƴere. Awa, albarka, on jaaraama, onon kadi o weltanaama. En torki Allah, Allah weltano en fof. En ɗuwani karam ko meɗen kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray no nanirɗen noon, haray ko ɗoon ɗen hattude hannde, haray ɗen yaafini fota e waɗuɓe *61 on hiɓe ga. Donc kono no anndirɗen noon, hara hino ɓe alaa nande moƴƴa lande ɗen, tawi kadi hiɓe ronki kadi, eɗen anndi haray ɓe ka darsu kadi ɗaaɗe. Haray ɗen yaafini fota, inchallahu. Jooni en habboto ɓay yontere hannde kadi haray ɗen wonde karamokooɓe meɗen ga. Inchallah, ɓen ɗon kontinanay en, e faalaaɓe kadi hara ko ɓe ɗo faala e jaabanoɓe kadi haray no anndirɗen noon. Lewru bee ɓe seenoto nde wootere ka mayɗe lewru jumaare sakkitorde nden. Inchallahu, haray on fof on weltanaama, on du'anaama. En torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah weltanan en fof, ka en battane moƴƴe, hawtindira en fof ka jannatul firdawsil aala. Ƴettaɗan e anndeeji men ɗin, ɓuttinana en leydi men ndin, waɗa barke e meɗen e boobo meɗen fof, e julɓe ɓen fof, e julɓe ɓen fof ko aduna. Amiina ya rabbi. Hara on weltanaama, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko ɗoon ɗen hattude hannde, hara men inni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.